bandiraɓe en garino ɗo lawol men gadonol nden noon nde garɗen ɗo ko taw nangue heeɓi e hoore saabu puɗɗiɗen golle ko hedde 10 heures 11 heures kono hande en gari ɗo law eɗen mbawi wiide 6 heures ko ɗo tawi en tigui e wuuro Waly Diala ko ɗo kadi nangue gue fuuɗi daroɗen dokkuɗen ko keesi kucciɗen hirnague hanki immo caggal men holto gonɗen koye Waly Diala e Sinthiou Polel e Polel Awniɓe lawol men ngol garɗen ɗo en gadunol wonko wonno koyngal men ko nanal pattam lama mo ganduɗa wonde wuuro ngo ene jogui caɗele kewɗe ha tengti noon ko wayno ndiyam e on saaha nde garɗen ɗo en tawi gonguira e gonga tigui rigui haɓe jogui caɗele ndiyam nde tawno e on saaha haɓe joguino forage kono machine o ko Allah andi yoni kono kadi sato o ko Allah andi yoni nde tawno nden mana ɓe galano sato en mbaɗino hen noon wulago mangu wulago fottam lami o bandiraɓe kala ji gueɗe ɗe no mbaɗo ni e on saaha noon goto e ɓiɓɓe diwan o goto e ɓiɓɓe wuuro ngo eɗen mbawi wiide ko ɓiɓɓe wuuro ngo ene wiye Abdou Karim Sall mo ganduɗa jeeyako wuuro ene wiye Horkadiéré e kono noon kadi yummum jeeyako ɗon tigui manan e nder wuuro Waly Diala nde wonani ngoɗon wulago ko gonga omo waɗatno nde tawno hay forage gonnoɗo ɗo no barile ɗe tawnoɗen ɗon ene ƴetta ndiyam ɗe ko kanko wonno ɗum ɗon e on saaha o dogui law wadde ɗon sato mo ganduɗa ene wawi ƴettude ndiyam wuuro ngo hutoro ɗum haade ko juuɗa ɓendude nde bandiraɓe kewi wiide ni haade wutte fondede e jullare yataw jomum tawaka lawol men ɗiɗaɓol en gari ɗo henna ƴewtade wuuro ngo holɗo tolni e ndiyam kono ngon wulago ndego waɗi hay état o e hoore mum e on saaha waɗi taɓal manggal gam waɗandeɓe e sato ala no mbatten sona gacciden hunde e Waly Diala naɓe ɓe ganduɗa ko responsable uji wuuro ngo e on saaha maɓe duttude wuuro ngo wano kono kadi maɓe gartu hande e oɗo saaha e février 2026 holɗo wuuro ngo tolni to banggue ndiyam e hol ɗamawu mawɗo mo ganduɗa haɓe jogui ɗum haqqillaji mabɓe ɓoyata ma Allah waɗi hen suturo Oumar Doro min calminima min juurimama mi ñagga e mama Allah moƴƴere darde ma ɗo nde ko jaam tan garɗa ƴewde kono gurdam amen ɗemɗo ndiyam no waɗi wayloji caggal Allah e nelaɗo muɗum goytali ma ene jeeya e wayloji ha wayli garɗa ɗo koye ɗom ko muska tawɗa min ɗo Allah e nelaɗo mum e ɓiɗɗo wuuro ngol mbi Abdou Karim Sall o waɗa min oɗo sarto mo jiiɗa ɗo min puɗɗi fofde kala debbo mo jiiɗa ɗo ƴewata Pol Diawɓe Bosiyaɓe Hunare ko kanko itamin ɗamɗo ɗomka ay ɗo oɗo sato min keeɓi ndiyam normal caggal ɗum goytali maɗa e ɓiɗɗo wuuro ngo wiyama Hamdel Habibou walli min ɗo min keeɓi machine suko goto ne wiye Kalilou Wague ene jeeya ɓoki Diawe adda min ɗo mana machine moƴƴo ha maayi wuuro ngo fofti machallah caggal ɗum min keeɓi ɗo kadi paane ɗeɗo balɗe machine ngaji ɗi paane mumen puɗɗima hewde amen min mbi min ƴeewa wadde solaire yaade machine o ƴeewa so wawi jottade guure tati e machine goto en ɗo musde e machine he ha hande noon ko ñagude tan koye ñagude tan wona ha hande min ɗo puɗɗi wadde jamɗe amen ala hen fof gasi taw kono noon ko mawɗum noon ndiyam emin keeɓa ndiyam seeɗa emin paana seeɗa Abdourahmane Coulibaly ko heewi ko gollaɗo omo jeeya hen gati ko goytotoɗo ko ballowo garal ma ɗo jomina min tinani ko Allah nelaɗo mum e kanko nde garta ɗo ngol lawol ngol min tinani ko Allah nelaɗo mum e kanko kono nde garɗa nde nde jaaɗa nde moon ɗo fof tini a ari ɗo noon emin jettuma on ɗon sababu Allah hokkuma annen aɗa jogui hen woni no feewi nde garɗa nde nde jettuɗa tan kala memno portable muɗum kala jognoɗo neɗɗo caggal leydi tini crise gonnoɗo Waly Diala o ɗum noon ko an waɗi ɗum yo Allah yoɓe moƴƴere min jetti Allah kadi min jetti Abdou Karim Sall ɗum nenoɗe o nen ɗum o yimi o wi onon Waly Diala naɓe caɗele fof nde dañƴon e aduna kollirte kam minen mi holla Allah o waɗi hen jawdi makko oɗo sato mo jiiɗon won sato tokos oɗo ko sato kanko waɗani min eyyi min kadi no ari nde kadi min jetti hen Allah no feewi
eyi min jettinen Allah no feewi eyi tawi min dal koye caɗele mawɗe eyi ko arti fof kadi ko yiɗi reften ko kadi ko oɗo sato mawɗo sato o noon to wonɗo ko sato 150 mètres kibo wonɗo eyi ɓe mbimin ko to paari ɗo e 25 kilos ɓen fo mbawi sarwude ɗum ɗo yettere kadi en mbawi kadi oɗo kadi e commune Horko Ƴeere hono oɗo sato ala ɗo ɗum ɗo fawde ko yettere Allah kadi sababu woni sababu o eyi hay hanki tan mi haalde wonde kimpuɗo joguiɗo sato compagnie o wi kam to Allah jaaɓi to semaine o dartima matériel o ma ar o hedde tan finition o waɗa finition eyi kadi mi jetti kadi Abdourahmane hunde fof ko bawɗo fof ko ako mbiyata ko hunde fof ma jetta yetti Allah kadi ma jetta sababu kanko jokkodiri e mabɓe toon minen kadi min jokkodiri e mabɓe ha ga henna eyi ha joni ko alhamdulillahi rabbil alamin satu no garɗa ɗo hennande nden tawɗa min kono gara muyas wini caɗele mawɗe tawɗa min hande noon min mbi alhamdulillahi rabbil alamin e min puɗɗimi alhamdulillahi rabbil alamin par ce que nde min jarata hande kanko mawɗum amin jara kadi hay somin paani hande hay somin paani amin jogui no min puɗɗori pantirde ko adi par rapport adat min jetti Allah noon e nela ɗum min jetti no wini monsieur ministre Abdoul Karim Sall hande ndiyam jalto jam ƴoɗam ko Allah nela ɗum e kanko pompe gonɗo nder ɗe ko kanko addani min tiwoji gonɗi nder ha jetti ndiyam ni kanko waɗi sato mo jiiɗan dari ɗo ko kanko waɗi kadi ala fof kadi ko min nafimo wuuro ngo noon ko wuuro yummakko min jetti Allah min jettirimo on banggue hande e oɗo nema ɗo nayi men jarata ɗo dabeji amen jarata ɗo rewɓe amen jarata koye robiñaji lofto koye robiñaji ɗum fof nde min galano hande noon ha joni noon no gara moysi wini amin ñaagui Allah nena ɗum sallallah alih w sallam amin ñaaguima nde continta erago pour nde ɗum ɗo ko gollete nde Allah nawnata ɗum yeeso ay solaire amen hanki hen ñalli ha joni amin continue ñagade ballal kadi oɗo baɗɗo sababu kay Allah kadi garɗa ɗo minen kadi min duwnomo kala neɗɗo ko yetti Allah yettu sababu ɗum ɗo ko liggete ɗo ko hay goto tan anda noɓe ñamita walla noɓe jardata fof ko dara Samba Madi waɗata ɗum noon amin jettalani amin jettimo neɗɗo kala ko wawi wadde moƴƴere wi ɗum jarama kanko alhamdulillahi rabbil alamin so Allah newni o gasi tawi eɗen guuri eɗen celli eɗen kiisi amin ɗamin min certe caɗele ndiyam guure ɗe tati foof aɗa wawi yarde hen jarna hen ndema hen kadi goɗum ko mawɗum goto fof galle mum ɗo ene reeme ha so sardingue kala debbo gonɗo han yiiɗi wadde sardingue to wurni sukaɓe mum eto wallita joom galle mum kono ko mon ndiyam wonno ala so Allah newni o gasi e dow jaam ene hankadi min ɗaminin min keeɓi gurdam ne guure ɗe gurdi gurdam moƴƴam ni ma rem hen basalle ma ndema hen salade ma ndema hen ligui ma daña ko ñamɗa e ko ñamminɗa ɓesgu ma kadi ndiyam so ala faam neɗɗo o wawa wonde neɗɗo koma ndiyam tawe neɗɗo o wona neɗɗo Allah newni noon ha joofi minen ɗeɗo guure min jetti Allah eyyi ko ɗon tan jeɗanami kam amin mbaɗi hen yakare so Allah newni joofi wallahi min jettat hen Allah no fewi pulaar wi mo yettani sababu wawa yettude Allah en jetti sababuji ɗi noon foof en garden sababu o e ma an Oumar Doro Coumbi en deftin hen monsieur le ministre Abdoul Karim Sall nde garɗa ɗo mbaɗanɗa min ɗo reportage kolluɗi aduna caɗele guure ɗe monsieur le ministre Abdoul Karim Sall o wimi ko ɓiɗɗo wuuro ngo ko wuuri hen jeeyami min mi wona neɗɗo jananɗo e moon koye moon jeeyami fodde ko mbawmi ko min mi waɗa o nande junggo poste limi 1 million o waɗani min sato tokos mo jiiɗa ɗo presque 2 ans joni hen guurɗe jar hande en famɗinanɗo probléme de caɗele ndiyam waali dial oɗon sababu amin jettala no amin jetta monsieur Abdoul Karim Sall ko hoore makko waɗani saabu yumma ko ɗo wuuro he jeeya so yumma jama wuuro noon sa woni ngol wuuro ko hoore ma mbaɗanɗa ne ɗum ɓenni noon min continue amin gandi guurɗe koko mbaɗata dévolé koko ɓeydoto min mbaɗi demande état amin kande jokkede sato ndiyam onon ko laamu Macky Sall 31 décembre 2023 wonno ko laamu Macky Sall wonno finalement min mbaɗi demande Allah waɗi hokki min chance état o waɗi accord hokki min sato mawɗum jaɗo comme 150 mètres cube golle puɗɗi noon koye laamu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye onon état ko continuité amin ñaago Allah kamen mission mabɓe yalla hokkiɓe yettinde dow jaam e état o ene waɗa ko wayi ko peut être golle état tan kono sato o ham ari ha to jiirta no wayni ɗo joni heddi tan ko waji ɓe gara jokkide finance o après ɓe waɗe laalte matériel ki jaaɗo hendi kono hen londe mahama gasi terama gasi
kadi ni so Allah jeeɓi sallah nder ɗon mo yimɓe fof jiyata sone gasi ngani min ciyata caɗele ɗon wallahi on saaha ne muusi mi joni machine o wonno ɗo dilay sato dilay départ finalement on bettu eran ko monsieur le ministre Abdou Karim Sall avant ɗum sa d' abord Kalil Wagi hokki min groupe e ballal Alaji Mouhamadoul Habib ko ɓiɗɗo wuro ngo on groupe presque wartat hawde juste sato mo monsieur le ministre Abdou Karim Sall waɗani min o gasi golle mbe démarri presque 2 ans min ngala caɗele ndiyam ko ma won hedde presque quelques mois machine o boni groupe boni kadi ne on saha hokkimi groupe goɗɗo mo o hawdi on dognoto kanko monsieur le ministre Abdou Karim Sall on dogata kono on ko groupe mawɗo ko mawɗo kadi hamin gandi affaire yata ko changement ji min pelli noon wonko min dendin saabu ko meeɗano dañde e ballal Allah namoni mbima sababuji ɗi fof min puɗɗi wiide joni hamin mbaɗa solaire jiiɗaɗo wonɗo joni ngo solaire wonko fewnede solaire o so Allah jeeɓi sallah hande ɓe montat solaire o hamin calcule ɗo e 2 jours 3 jours so Allah jeeɓi sallah machine o min ndentorto kono hankadi min mbattata yarde so Allah jeeɓi sallah koye solaire o ɗum ne kadi vraiment fof ko sababuji sabu ko maɓe balli min ha woodi komin dendin e nder fond de forage o wawi ittude ha hen sooda solaire o ɗum ne kadi vraiment ko yettere Allah no feewi sababuji jetteteɓe ne keewi kono Abdourahmane Samba Hammadi ko jettore mawɗo gurɗe joguinimo nde won noon wonde jaatiki weeɓani jaati gagani kala golle liggeteɗe kanko jogui ñamde yardu kono wonde jaatiki hay won caggal leydi o kala ko jiiɗa waɗe changement e wuuro he foof ko kanko waɗa jungo pop kadi yeccita gaare mbaɗe wiya tan ko to nandiri wiyete joni makko waɗa ɗo joni tan pour tan tentinde gargol maɗo minen fof min tinani par ce que hanki jamma wonami wona tinu suba he kanko jokkodirama noon haaldirta hay affaire sato ndiyam mawɗo gonɗo ɗo presque 2 ans déjà pawɗo ɓen ɗon ñamata ɗon jarata kanko jogui ñamdu mum yardu mum foof kanko Abdourahmane Samba Hammadi o kono ɗum mbimami nde tan ko poɗɗo yettede kono jetti mawɓe men ɓe kadi aussi gara Moussa Guissène chef de village Ba Mamoudou Korel en gara Mamoudou Demba en Mamadou Oumar en Alaji Mouhamadoul Habib en ɓeɗo fof ko yimɓe darniɓe sabu ɗo jumi haalima haala Kalil hokki min machine groupe sababu Alaji ɓiɗɗo wuuro ngo mi wiye Alaji Mouhamadoul Habibou ña oɗo sato sababu e nulamu Abou Saba Kawdara kanko joɓaji kono wiye Abou Sall Abou Sow hokki min lawol hamin jiki ha nde posomi kayitaɗi Dakar ha sato waɗa koto kar dara waɗa participation muɗum dilay noddugol en ha fof dépense mabɓe fof ko kañum ha état waɗimi accord waɗa jetta sababuji ɗi fof hamin jettuma an seydi kon on keɗima ɓeɗo musidɓe fattam lammiɓe kadi ko hilifaɓe e wuuro ngo ko kaali ko ɗama o moƴƴo moɓe jogui ɗum noon en mbiyat état o kala ɗo wawi wonde e nder leydi ndi kala ɗo ɓe nani wulango yoɓe keño ɓe jaɓɓito jomumen Vindere TV le monde en miniature ala ko woni darde mum sona yaade e nokkuji ɓurɗi woddude e nokkuji ceertuɗi e kala ɗo ɓuuri joñade ƴewde caɗele e ɗiɗon diwanuji caɗele ɗe noon ene mbawi wonde caɗele ndiyam ene wawi wonde caɗele jangde ene wawi wonde caɗele laabi ene wawi wonde hay caɗele maɗan cellal ɓalli e kala ko wawi wonde ɗo yarete bandiraɓe hewɓe jii oɗo sato pattam lamo mo Abdou Karim Sall adino o wadde ɗo henna haade état o adandeɓe oɗo sato mboɗo sikki soko tawi on coynima oɗo sato gonɗo caggalam walla on coynima ɗiɗo satoji mo on gandu tigui rigui état o waɗi gueɗe pattam lame ɗum noon bandiraɓe Vindere TV le monde en miniature